ha joni e wargo ɓendiɗo Abdoul Aziz Dabala wondude Boubacar Gano Wali wonno ko ñande talata ɓennuɗo oya e nder oɗon appartement gosle ɓeɗon ɗiɗo tawane ceere pittari mon Abdoul Aziz Dabala wondude on suka mo duuɓi 17 woni Boubacar Gano lollirɗo Wali koye nder on appartement to Pikine Technopole wulago goɗon hawridini wertago leydi Sénégal e ɗin ɓoggi karalle kese wonde Aziz Dabala yalti aduna kañum e on suka taw koɓe waraɓe wonno koye nder oɗon appartement maɓe to Pikine Technopole no mbiɗen ko yiɗi teskede hen ko oɗon police scientifique yettade ɗiɗon nokkuji gam wadde golle mum e wiide ɓen dadiɓe ko double homicide e nder on jamma 17 ene jofa 19 ndunlure ufnu gonɗen enquête ene jokki on police ƴetti ɗeɗon kala peeje peccorɗe gam karalle e ko andude hon sababu fawde juuɗe e ɓeɗon yoɓiɓe ɗiɗon pitani commissariat mo Pikine lombi oɗon enquête e juuɗe on division des investigations criminelles woni dik gam lamnude ceer oɗon alhaali wonno ko ñande 20 lewru août ko ɓoyani ɗiɗon enquêteur uji loskoɓe ɓe jaɓani ko oɗon compte Wave mo Aziz Dabala taw waɗanoma hen retiré 5000 francs caggal ɗum ɓe garti e hol baɗɗo on retiré on kalis ɓe pawi jungo e biteɗo Sirine Sarr Oumar Gueye ɓe pawi jungo e Assane Diaw kañum sakiti fawede jungo ɓeɗon loskoɓe ngari e oɗon code holno ɓen gandiri on code Wave mo Aziz Dabala en kala tato takkaɓe walla faaɓe jungo téléphone ngaji mumen waɗede bornage walla téléphone ngaji mumen rewede kañumen kala ene tawetno nder oɗon appartement sagande oɗon tana wadde ɓeɗon harleɓe loskoɓe leydi Sénégal ndewdima ɗeɗon gueɗe ha mbawiti fawde jungo e ɗiɗo woɗɓe woni Mamadou Lamine Diaw e goto e jinnaɓe mum woni Ousseynou Diaw kañumen pawa jungo koye nder ngoɗo wuuro Teddungu Touba sanga oɗon maggal mbaɗama transféré ɗo e Dakar Mamadou Lamine Diaw lorriɗo Modou Lo kañum sagande loskete gadodol wi ko kañum tan yoɓi fittandu Aziz Dabala to Touba to ene wayno nde o adda ɗo e Dakar o hollidi ko namdima Aziz Dabala kalis ko oɗon kalis sagande ɓe jaggodiri cotumami ko nden o yoyi ɗum laaɓi seere fittanu mum o andi kadi Wali nanɗon o yoɓiri fittanu mum e nder nduɗon suudu kono yeeso ɓeɗon loskoɓe division des investigations criminelles Mamadou Lamine Diaw holliti ko kañum tan yoɓi nduɗon fittanu kono kadi kiɗon laaɓi kew yowiri Aziz Dabala hokkimo ɗum ko Ousseynou Diaw jaɓani kaɗon walla yeddi ɗiɗon kongi ɗi Mamadou Lamine Diaw wimo wonde ko kanko hokki ɗum kiɗon laaɓi no wawi siforade kala Mamadou Lamine Diaw holliti ko kañum yoɓi nduɗon fittandu ko kañum ari nder oɗon appartement ko kañum addore kiɗon laaɓi e deuxiéme version mo hokki oɗon ti o haali ko alhaali kalis lombinoɗo hakkude makko Aziz Dabala kalis mo namdino gam sodande yummakko oɗon ordonnance gueɗe goɗɗe ɗe o sakti ɗe ndewata saabu hormade on jaltuɗo aduna garti e oɗon alhaali hanki o sago goɗon losko ene wayno pression ɓe ɓeɗon loskoɓe mbaɗe makko addi manan didorno déclaration goɗɗo ko yidde wiide tan alhaali wargo Aziz Dabala e Boubacar Gano e Wali ene woɗɗi gasde saabu ya beaucoup de jeunes d'hommes enquêteur ji ene ƴeewa e to labtinde kala nokkuji jaggugol on gamowo lulluɗe nder leydi Sénégal woni Nabou Leye ɓurɗo andirede walla takkade Aziz Dabala woppani leydi Sénégal kala e kawisa walla e miijoji kewɗi beele omo jeeya e ngoɗon waro kanko on Nabou Leye ene wayno preuve technique mo leydi Sénégal loskoɓe mum walla ɓeɗon dadiɓe goppinomo walla kettinomomo e oɗon premier temps Nabou Leye
wi ko ñande oɗon kikiɗe nde ɗeɗon gueɗe mbaɗata on tana o yaadino canta kanko e Aziz Dabala ɓe mbaɗani toon waktu e wiide makko ko kanko waɗi déposé Aziz Dabala ha yesso galle mum o ƴetti taxi o hootito to nokku makko wonno ko sanga 22h e wiide makko o hooti galle mabɓe o yaltani e ngun jammako kono portable makko yeddiɗi noon kongi saabu nde waɗa borné hollitama sanga 22h on waktu mo wi ene tawatnomo e nder appartement mo Aziz Dabala nde ɓen loskoɓe namdimo Nabouley wayno kono kaaje waɗa e nder ko nokku mum ronki jabade ɗeɗon namde on science walla vérité scientifique ha joni ene jokki ɗiɗo loskoji mum loskoɓe ɓe goppiti Nabouley ngam ƴewde holno o réaction makko jogori waade caggal nde ɓe goppimo oɗon téléphone makko aɓe jokki heɗade in kongi ɗe haaldata ɓen waɗaɓe suspecté e gon wargo Aziz Dabala e ɗiɗon preuve aji technique ɓeɗon dadiɓe ɓe division des investigations criminelles cakkitima wadde garde à vue on biteɗo Nabouley e wiide makko o waɗi déposé Aziz Dabala te loskoji ɗi kolliti o yettinani ɗum galle mum o haalni on ko ñetti mbar kono nawani Aziz Dabala hay nder galle mum Mamadou Lamine Diaw Ousseynou Diaw Assane Diaw e goɗɗo neeɓo o ganduɗa e oɗo saaha nene yiile holi oɗon goɗɗo neeɓo Aziz Dabala ko cible ɓeɗon kala walla wargo ngoɗon ko waɗago prémédité no mbawɗen wiide waali sifortake sowona dommage collatéral wonde tawaɗe oɗon alhaali huli ngam oɗon ma haltoyi walla ma oɗon saktuɓe saabi guel cukalel fittan mum yoɓrani e ko goɗɗo oɗon autopsie haali walla ko oɗon autopsie holliri labɓe 15 woni ko teska e nder nduɗon ɓandu Aziz Dabala labɓe 12 e ɓandu oɗon waali constat goɗɗo baɗaɗo e ɗiɗo réquisition ngaji wonde ɓeɗon jeegomo waɗaɓe interpellé kettaɓe laabi limtindi téléphone ngaji mumen oɗon ñalowma sanga nde wargo ngo warata ala e mabɓe mo haaldani Aziz Dabala kamɓe kala aɓe tawetnoye ɗiɗon nokkuji sanga nde ɗeɗon gueɗe mbaɗata walla caggal ɗeɗon gueɗe e nder on ñalawma Serigne Sarr ene noddatno Nabouley ɗum woni ko enquêteur ji mbaɗi soupçonné beele wona ɗon ɓe mbaɗiri livré Aziz Dabala sanga wasde wadde semblant e wadde découvrir ɗiɗon gosle e nder oɗon kikiɗe talata waktuji paaɗi arde ɗi gonat waktuji gulɗi jaw saabu on enquête ene foti gase ko ɓoyta ngam ɗiɗon kayitaji kala nawe yesso oɗon parquet direction de la police judiciaire woni DPJ waɗi mobilisé service haji mum kala e oɗon direction de la sécurité publique DSP ene wayno yogue limtonoɓe hen ngala hen on enquête e ɗeɗon photoje kewɗe taweteɗe nder ɓoggi karala kese jomumen ngalani hen ko mbawɗen wiide tan aɓene juuɗe ɓeɗon dadiɓe soit taw laab ceer hol warɓe hol yoɓeɓe fittandu ɓe sukaɓe ɗiɗi